kede ganire na batta ko ka ham ko koydam kay so koydam ala cadel mo koydam an sodi bam an sodu to min rokkam inde hande meje nde jeere mi wona an wi yam wad maaro e tamate eyi tamate ɓiɓɓe ɓe yew ɗum ɗo capannayyi tamate persi ɗo capannayyi ala Allah wona seedi ay an capannayyi nani capannayyi woppu yaade jeetana aɗa sira défense ngara ɗo mbiya ɗum ɗo capannayyi ɗum kay ɗum so woodi ko busap yew liɗɗi samtiniɗi nani laaci tan gili mbimam sa kala ɗe jaara jeere ar mbaɗen inventaire guire nden aɗa ɓeyde prix Allah mono seedi mi ɓeydani jeere nde wondi ko haydara welani hen fof ɓeydi ɗum ɗo nani ko nogas follere nani womre wotere nogas alay sago follere nde kam hoto woy seer mi sabu wimo ya wat ɗo sardigel follere mbiɗa watta ɗo sardigel follere hoto woyno follere anani Dakar ɗo ɗi galleji paɗɗi neɗɗo ko wawi hen wadde sardigel follere ngal ceerna ɗon ki wadde hen sardigel follere tawde fof ko ɓeydi hay follere ɓeydima no foftinam ƴewɗo ɗum ɗo nani capantati so menuiserie a daɗama so hay jeygol brique hannde mbimami o saha min ɗiɗo duuɓe kemmi sammi bol hucci hen mi daɗama par ce que hay jeygol brique hannde ko jangde lawƴugol otoji ɗam ganna a wiccat ndiyam mbaɗani ni fof ko jangde wallahi Allah waɗa suturu enen welande leydi welande pes busap jommi mbima budget gare kadi budget ɓe tuma kadi ala haalis min anda hoɗo tagi tan ko Sénégal ani dikkoɗo ɗum darnuma ñallinma ɗon hiire haalduduma wahaali ha para ha dakkorida jogoɗa confiance o wima ngabbu mum pièce ma wima mi ala haalis pièce budget o ko men ñamdiri hen mi waɗani bëccëg mi waɗanayi mum kadi peese o ko nafoore mabɓe ɓe ganda sinno ko tuubako ene respecte peese par ce que chaque fois neɗen foti andude to tolni mais ngabbi poids mum ngabbi walla poids mum telli walla ko wonno ɗo tan mais kamɓe sénégalais anda ni on mayi ala ɗum sénégalais woni life mum tan ko fiiɗi yimɓe diiruji mawɗo kilifa darna ɗum e naayi mbiya ɗum wima peese busat mbiya kam budget ha pargane mbiya kam ala haalis yo haqqi sinno ko bamma gode o darnata ɗum ɗo kadi min foti wajade wona sabu ɗum ɗo bindi wonno ɗum tan suumɓe mais wona liggeyam hedde o noon joni mo ponnomi nodduɓe mballami ɓe natti nafdiri par ce que mi ko ɗemgalam ngal nafno kam nden so wino Harouna Diallo alors kar Harouna so wi ɗum tan teɓede welton taaliɓe borom daaraji tan welton kala ko jogui no waɗani ɗum haalis wiyomi nda joni noddat haaɗina mbaggami eruji je suis désolé occupé après ɗum tan haala toon tottat kam nogas ɗum fof ɓeydi nani nogas nde woni maaye o sappo e joyi ɗum kam mara ka dokka ɗum dokkede jeere nde ne waɗi ko rokkate miskiya to yimɓe payi nani goto nogas ɗum ɗo ko busap fof ɓeydi an yahata waɗan surfacturation an ɓay hay woyi kay gueɗel gotel ɓeydim kono fof yo ɓeydiru ɓay hay lamɗam ala ɗum ɓe mbi koko manque ɗum woni ko maaye lamɗam kam so ala fiti ko maaye min daari ha tampon goto jogui toon mbus jarannoɗo nogas o wi ko capannayyi mbi mi artami sooda e bitikaji mbusuji ɓujje joni no yimɓe mbawi wurdude ni fof ɓeydi so ɗum kadi haɗum yii kadi o gis joni ɓe kañum ko dewal Allah ngal kañum toppiti tan ko jamaji ɗum ko mahira toppiti kono jawaji ɓurɗa dewal Allah hay min miskino kay mi ñaguimama kam balla kam ɓen mbiyata kam Alassane min actuellement ni komi jinnu maade jamaji ɗo Allah wi hadma maade jama ƴeew miskino mo ganduɗa ala e hunde balla ɗum ko Allah wi noon Alassane Diallo kañum aduna mum fof ko nadde boibi ɓen fof ko guiƴina ɗum fonnoɓe walludin mi Alassane Diallo ko simmi mi jarama leggaji sokaɓe o fof noon komin toñima saabu noon mbiyano min janggude mi jaɓano janggude somi jangguino résultat moɓe daño mi dañono ɗum e machallah waɗa kam il faut mi tawte sens am mi ƴeewa noddude so Seydou kañum kam ko paƴo gacce Seydou kam mum noddu wima hannde wonɗo location ene boyi gabon kañum ko dewri mum ngel kala ko ñaguiɗa gabon ƴacca ko dewri mum ngel yiltorte dewri ngel tan yiltoron
goroje goral bawogal tan kono gabbo men jiiɗum a ñagal mo wima eyi moƴƴi so wonde dewo ha 3 heures du matin gabbo haalana debbo sekkere fof debbo wima yaltu hen kadi gabbo wiye yalti hen mais Seydou ngam mboɗo jogui mum jotto yakar eyi mboɗo jogui Seydou jotto yakar 100 francs dal 100 francs hande kala yo tan may go tewene ñamɗon ɗon wono ñama yo may go hay ko ñamnande ñama kadi tonam ñiɗi dara weeɓani jeere so ni wayrande ko gosi mbattata wottade eyyi saabu ni kam yimɓe mbawa wurdude ni min mi johay salaire mi ala liggotoɗo koye min tan e ndolanam ko passion ngenam tan joguimi hay ɗum ne kadi nane mi noddi ɓe mbi kadi min cabbo ha ɗo e 15 jours neɗɗo wawi wadde ɗum ha joni min fof komi ñamade ɓole kadi wawa yaade man ñagoyo yimɓe ha kamɓe ɓeydo ɓeɓe cikkata yimɓe fof koto mabɓe ni mbayi doole potande ɓay maari duuli ngo ɓeydi sukaru joni kilo ko 150 nanda 150 ay min noon alay saago mi ɓooro ɗon waɗano mbaɗannomi temps cugagu nde mbatta wadde protesté eyyi mi ƴeewat babiraɓe waɓinam ni ɓe foof min goyto eyyi tawde suwabram goto joni kam babiraɓe so mbaɗi mars goyrima mbi dépense ene heewi maro ma lamɗo hersu ɗum kam usta prix ji ɗi so mbaɗi manifesté ne taha ɓe usta ɗum no foti laaɓi goytuɗo ala ɗum goyɗaɗi goɗɗi syndicat ɗum jiida mais ɗum ɗo ko dépense moni foof ene foti arde nangge combat he mi sagginoya min somi rewimama tan mami ñawru an dal an wi nde garmi foof yomi limani kala ko comi yomi limani mi limanima joni à partir de hande noon kala nde defɗa maaro so fini gosi mbatta ala jaran jotade à partir de hande dépense ma yahan hoorema jeere ndugga gadda mi defa way awdi gartirɗa ɓeydude dépense sa ƴeewi gonga noon saabu hanki mi nani débat eɓe mbiye fof koko ɓeydi wallahi a ɓiɗi tongal aɗa ɓeyde dépense mine min tampande saabu min mbaɗa wawi ñallude mi ñamani koko onon tan kulmi hen sinno wonno min tan kam mbaɗandi mi fina mi yara ɓuuram mi defa gosam mi yara gasi saabu min mbaɗi formation kono onon ndewon kon kanko son ñamadi maaro tan mbiyaton ko guurani ete enen ken yimɓe woppinede maaro saabu en ngala doole fof so ɓeydima wona goppe tan firti ɗum il faut mi ummo hen ɗum il faut mi ummo hen min Ndi Leydi wono yo jannguɗo dañ caɗele mo janggani daña caɗele min mi ronki tan andude min holko gonmi ɗo en enen systéme éducatif men o ene daɗa ha trop comment ça neɗɗo guila tan aɗa jibineɗa tan pawa mbaɗeɗa e nder école aɗa jangga gueɗe foof yumma waɗa hen bamma waɗa hen doole mum ha laaɓa ceer mawna daña bac donkeɗa waɗe hay oriente sinno kam ni yumma ko joom moyen seeɗa sa ronki ha ronki jaaha privé kadi ni ele ni toon ɓuuri bonde joni saabu a nawat privé jangga mbaɗa hen tous les moyens ha para mbiya mbiyeɗa waɗa ko rokkani par l' état systéme o min mi ronki tan famde eɗen daɗa tellement eɗen daɗa wallahi eɗen daɗa kadi a wawa wadde métier par ce que haɗatma wadde métier hande a daɗama hande métier hande so menuiserie a daɗama so hay jeygol brique hande mbimami o saaha min ɗiɗo duuɓi kemmi sammibol hucci hen mi daɗama par ce que hay jeygol brique hande ko jangde lawƴugol otoji ɗam ganna ha a wiccat ndiyam mbaɗani ni fof ko jangde wallahi Allah waɗa suturu enen wallahi minen leppi